Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المقدم محمد بن جميل زين: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد اطلعت على كتاب الوجيز في عقيدة السلف الصالح، فوجدته كتابا جيدا، جمع فيه المؤلف معلومات قيمة يستحق التقدير والتشجيع، وقد توسع في بيان عقيدة السلف الصالح بحيث يستطيع المسلم أن يقرأه بسهولة ويطلع على بحوث متنوعة. وإني أوصي كل مسلم ولا سيما طلاب العلم بقراءته والاستفادة منه، وأسأل الله أن ينفع به المسلمين ويجعله خالصا لوجهه الكريم. كتبه محمد بن جميل زين، المدرس في دار الحديث الخيرية بمكة المكرمة، 2 شوال 1415 الهجرية. Ɓaawo en yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, toroɗen mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. E himo addude konnguɗi ko karamoko ɓen wacci deftere nden kon windi fii mayre mantinde. En feƴƴiino karamokooɓe buy. Hannde ko o karamokoojo ɗo wiyeteeɗo a Cheikh Muhammad ibnu Jamil Zeynu, karamokoojo anndaaɗo, kummaluujo, moolanaaɗo. O wi'i ɗo ɓaawo o yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, o toro Allah yo Allahu wallu mo, yo Allah yaafo mo, yo Allah dandu mo bone wonkiiji ɗin e bone golleeji bonɗi ɗin. O seeditii wonde ko Allah tun woni reweteeɗo, goɗɗo goo reweteeɗo alaa e goonga so wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala tun. O seeditii wonde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, suɓaaɗo, suutaa. O wi'i si ɗum ɗon feƴƴi, o wi'i, "Faqad ittala'tu ala kitaabi," mi ƴellitike, mi yi'i, mi ndaari deftere. O waɗi qawsuuji ɗiɗi, Alwajizu fi aqidati salafi as-salih. Si tawiino naati qawsuuji ɗo nun, ko kitaabi Alwajizi wonayno, wono kitaab mudaf, Alwajizi mudaf ilay. Kono ɗo, Alwajizu fi aqidati salafi salih, oɗo ko maqsudun lafzuhu, ko PDF, ko changeataako. O wi'i, mi ƴellitike nde deftere wi'eteende ni. Fa wajadtuhu, mi tawi nde, kitaaban, ko deftere, jayyidan, moƴƴunde. Jama'a fihi al-muallifu, wallifiiɗo on mooɓindiri e mayre, ma'lumatin, gannde anndaaɗi, qayyimatan, jogiiɗi qiima, jogiiɗi valeur, moƴƴuɗi, labaaɗi, feewuɗi. Yastahiqu taqdira wa tashji'a. Ɗum ɗo ko o mooɓi ɗo ko, ɗum no handi, no foddi e jonniteede embere mum. No handi kadi e wakkileede. Tashji' ko suusingol, ko encouragugol. Bi maana golle makko ɗen ɗo, ko o mooɓi ɗo ko, imo fota e jarneede ɗum, o mante e ɗum, e ɗum jonne valeur. Sabu o wi, wa qad tawassa, o yanñi, fi bayani, fi ɓangingol aqidati as-salafi salih, finde moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. Bi haythu nokku yastati'u, no taagana, no waawi, no hattana al muslimu julɗo, an yaqra'ahu, nde o janngata nde deftere ɗo, bi suhulatin, hara ko hoore neweende. Non newi ha. Wa yattali'a, o ƴellito, o yi'a, ala buhusin, e wiƴƴitalle, mutanawwi'atin, noon, waɗɗe nooneeji, nooneeji. E buhusji ɗin ko ɗaɓɓirte kon, ko wiƴƴita ko no nder ton. Fii gomɗingol Allah, ɗum ko ɗaɓɓitete, ko ɗaɓɓitande, ko bahth. Fii gomɗingol Nelaaɗo Allah, ɗum kadi ko ɗaɓɓitete, ko wiƴƴitete. Fii gomɗingol malaa'ikaaɓe Allah ɓen, e defte Allah ɗen, e nulaaɓe Allah attinooɓe ɓen, e ñalorma darngal, e koddoriyeeji ɗin, ɗum ɗo fof ka ɓe ko buhus, ko masail mutanawwiya tastahiqu al bahth wa tanqib. O wi, wa inni, no min no, uusi, miɗo wasiyo, miɗo ɗaɓɓira, miɗo yamira, kulla muslimin, julɗo wo julɗo. Wala siyama, tentini non kadi e nder ɓen julɓe, tullabal ilmi, ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, miɗo wasiyooɓe, miɗo yamira ɓe bi qira'ati, janngol nde deftere ɗo. Wal istifadati minhu, e naftorgol nde deftere ɗo. Ɗo ko karamokoojo kummaluujo moolanaaɗo Allah, anndaaɗo. Muhammad Jamil Zeynu, ko karamokoojo anndaaɗo. O ɗo so wi'i yo en janngu deftere, wota en fijir. O wi o torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah nafir nde deftere ɗo julɓe ɓen fof, yo waɗ nde deftere ɗo hara ko fii makko tun, e nafira kadi wallifiiɗo on, o waɗi taarikh nde o windi. Taqdim fadilati Cheikh al-Docteur Muhammad ibn Abdirrahman al-Khumayis. O ɗo karamokoojo kadi kummaluujo, hino ko o wowli ɗo, ko ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, e sifano o ga gerdi non. O wi, wa ba'du, ɓaawo ɗum, fa inna ta'alluma al-aqidati sahihati, anndu tabiti wonde anndinagol finde sellunde nden, wa ta'limaha linnasi, e anndingol nde yimɓe ɓen, anndinagol finde sellunde nden, yani janngugol finde sellunde nden, e janngingol nde yimɓe ɓen, anndingol nde yimɓe ɓen, tadrisan wa tasnifan, ka janngingol waɗa darsuuji e ka wallifagol defte fii nde finde sellunde, huwa khayru man shaghala bihi l-insanu fi hadhihi dunya. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ko neɗɗo on hilnotoo ko o gollata e ɗan ngurndan ɗo. Neɗɗo no piiji buy himo haani waɗde ka ngurndan ɗo, o golla, o hilnoo ɗum, o ŋatoo e ɗum, o tamoo e ɗum, o waɗa ɗum. Kono ɗum ɗon fof ko woni e waɗde kon, alaa ko hewti wa janngugol finde diina sellunde nden, janngina nde yimɓe ɓen. Wallifoo defte e mum kadi ko janngiree. Khususan tentiniino, no hertii non kadi, ba'da ma dalla, ɓaawo majji, kathirun ko ɗuuɗi minan naasi e yimɓe ɓen, an wajhi sawabi, ga yeeso kawral ngal, yeeso ko fiɗi kon, ko ɗaɓɓaa kon fiha e nde finde ɗo. Tentini yimɓe bus ɓe majji e ko haana hawreede e mum kon telen ka finde. Ɓaawo wayino, wa dakhalat, naati alayhim e maɓɓe, kamɓe yimɓe ɓen, fi diinin ka diina maɓɓe, naati e maɓɓe ka diina maɓɓe, aqaidu, piɓule, batilatun, bonɗe, wa shubuhatun, e jilɓayeeji, fasidatun, meereeji bonɗi. Fa sarafathum, ɗin ɗon non pottini ɓe, itti ɓe, an aqidati salafi salih, itti ɓe e finde yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ahli sunnati wal jamaa, ɓen wi'ete ahli sunna wal jamaa. Kal a'immatil arba'ati, wano ɓe almaamiiɓe nayooɓe, Abi Hanifata, wa Malikin, wa Shafi'i, wa Ahmada, wa gayrihim, rahimahumullahu ta'ala. O wi, janngingol finde sellunde nden no ɓuri moƴƴude e kala ko neɗɗo golli. Tentini e o zamanu men ɗo ka tawata yimɓe bus ɓe mortike, ɓe majji, ɓe yiitaali ko woni sawaaba kon e nde finde. Ko waɗi Piɓule bonɗe naati e maɓɓe. Jilɓayeeji ukkike e diina maɓɓe kan. Haa jooni ko ɗum ɗon ɓe fiɓi, ko ɗum ɓe hilni, ko ɗum ɓe anndi. Jooni noon, nde finde sellunde, ko homɓe wonno e nde ɓe almamiiɓe nayo ɓe lintuɗen ɗo, ko e nde finde ɗo ɓe wonno e mum, ko janngete ka deftere ɗo kon, ko ɗum ɓen ɗon ɓe fiɓuno, ko ɗum wonno laawol maɓɓe, ko ɗum woni finde maɓɓe sellunde nden. O wi, "Hatta asbahat", haa wattini wonti jooni, "hadhihi al-aqidatu salafiyatu", nde ɗo finde salafiyankoore, finde moƴƴuɓe attinooɓe, nde wonti gharibatan, ko nde tuŋarankoore, ko nde hoɗere koɗo, nde wonti koɗo, fi akthari diyari l-muslimina, e ko ɓuri ɗuuɗde kon e koɗooli julɓe ɓen, e galleeji julɓe ɓen, e ka julɓe ɓen hoɗi ton. Nokkeeli bus, sa yahi, a taway nde finde yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, a taway laaɓunde nden poy poy alaa ton. Ko finde jillaande. Hay si nde ton e nokkeeli goo, kono taway no woodi e nokkeeli goo ko tawata naa kayre woni ton, ko findeeji goo, ko aqidaaji goo. Wa sadat, e humbiti, ardi aqaidul mutakallimina, piɓule findeeji ɓe wowlooɓe. En janngoyay ko homɓe woni almutakallimuna. Khulasatu mum ko yimɓe ukkiiɓe e wowlugol fii Allah, fii jaati Allah on tigi. No fuɗɗori wano Jahmiya e Mu'tazila e Asha'ira, e Maturidiya e Kullabiya. Ɓee ɗoo anndiraa wi'eteeɓe almutakallimuna, wowlooɓe ɓen. Honno ɓe wowli? Koko fof wowlay. Kono kamɓe ɓe wowli, haa ɓe wowli ko ɓe haanaano wowlude. Ɗum sabi inna wowlooɓe. Ɗee fiɓuɗo ay min al ash'ariyati, e ash'ariyankooɓe ɓen, wal maturidiyati, e ɓee ɗoo maturidiyankooɓe. Jooni, ɓe ash'ariyankooɓe ko jokkuɓe Abul Hasan al Ash'ari. Kanko woni tigi on ardiiɗo e ngol laawol ɗon. Oɗo noon ko e arnooɓe gila. Sabu na kanko ko o faati, ko tawi fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yaara duuɓi 300 e telen duuɓi 24. Duuɓi 323 ko o faati. Anndi ko qarnu rabi ko ɗon o wuuri. Kono histoire makko no juuti, mo jogii marahil. Marahil ka o wonno ko aqidatul mutakallimina o jogii, e ka o yiltitoyi o arti aqidatu salafi salih. Ɓee ɗoo maturidiya, yani ash'ariyankoɓe o aqida ash'ariya ko buy e yimɓe jokkuɓe madhab Imam Malik ka sakkitoode ɗo, e madhab Imam Shafi'i, e seeɗaaɓe ka madhab Imam Ahmad, seeɗaaɓe. Ɓee ɗo buy e maɓɓe ƴetti nde finde ɗo. Wonaa noon fow, wonaa Maalikankoɓe ɓen fow, maa Shafi'iyankoɓe ɓen fow. Kono ko Ash'ariyankoɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ko haray ko e ɓee ɗo ɓe jeyaa. Amma jokkuɓe Abu Hanifa, Hanafiyankoɓe ɓen, ɓen no ƴetti aqida al-Maturidiyya. Ko ɓen ɗon kamɓe kadi ko ɗon Maturidiyanko ɗon ɓuri ɗuuɗude. Fayda a yiyata Malikiyankojo wi tawa ko e aqida Maturidiyya o jeyaa. Shafi'iyankojo men. Wano woni noon a yiyata fayda Hanafiyankojo tawa ko e aqida Ash'ariya o jeyaa. Ɓee ɗo ko jokkuɓe e Abu Mansur al-Maturidi. O ɗo kadi, kan kadi ko o faati ko tawi fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yaara duuɓi 333. Wa ghayrihim, e woɓɓe goo ko wonaa ɓe non mutakallimin, bi haythu nokku asbahat wonti, hiya, nden ɗon finde ɓee ɗo, ma ɗee piɓle ɓee ɗo, hiya al aqidatu ash-sha'i'atu, ko ɗee ɗo woni finde saakitiinde nden, humbutunde nden, wa dhanna, haa sikki, kathiru minan nasi, yimɓe buy, annaha, no nden finde ɗon, hiya al aqaidu sahihatu, ko nden woni piɓule selluɗe ɗen. Wa hayhata, o wi ɗum non woɗɗi woori de, wona non. Kono ɓay buy fini tawi ko ɗum woni ton. Ɗen andi, wano enen ka men ga Malikankoɓe, ko ɓeynata ka, ko Imam Malik men jokki ka fiqhu. Ko Abul Hasan al Ash'ari men jokki ka finde. Ɓe inna Suufiyankoɓe ɓen kadi ɓe toɗɗo ɓe inna ko kaari men jokki ka tarbiya. Tasawuf on ko kaarijo, aqida on ko kaarijo, fiqhu on ko kaarijo. Tayib, Imam Malik, o marano finde, o marano aqida, o marano tariqatu tarbiya, ko honno o ne'iri wonki makko kin, honno o ƴettiri jikkuji moƴƴi, waɗi tahdib nafs, o marano ɗum. Joni so tawi Imam Malik kanko woni almami, e wi kanko woni almami en, koye almamiɓe hooreɓe ɓen nayo, kummaluɓe ɓen o jeeya. Himo jogino aqida. Ko hay jokkamo ka aqida kadi. Isan jokkumo ka fiqhu, jokkamo ka aqida, jokkamo ka tarbiya, jokkamo ka akhlaq, jokkamo ka sulukiyat, jokkamo e ɗi fuu. Naam, o wi kono, ko non woniri. Kadi sannafa al-kathiruna min al-mutaqaddimina wal mutaakhirina fi bayani aqaidi ahli sunnati wal jama'ati ala wajhiha as-sahihi, walillahi alhamdu wal minna. O wi kono wallifike, wa kadi sannafa wallifike, al-kathiruna ɗuuɗuɓe, buy wallifike, attinoɓe e sakkitiɓe fewndo ɗo, ɓe wallifike defte fi ɓangingol piɓule ahlu sunna wal jamaa. Ɗen piɓule ɓe ɓangini ɗen e laawol majje feewungol sellungol ngol. Ɗum ko yettude Allah, ko yettore wodani Allah, dokkal ngal wodani Allah. O wi, "Wa kadi waqaftu ala kitabin bi unwan." O wi, "Mi darike e deftere e waɗirande adresse muɗum, Al Wajizu fi Aqidati As-Salafi Salih," wi'etende ni, min ta'alifi al akhi Abdillah ibn Abdil Hamid Al Athari Nazili Istanbul. E wallifande oɗo siɗɗo wi'eteɗo Abdullah ibn Abdil Hamid Al Athari, mo nde ɗo deftere nde oɗo wallifi. Nazil Istanbul, cippiɗo ari hoɗi Istanbul. Nande Istanbul ko saare, koti saare ɗimmere nden, capital ɗimmal ngal e ca'e Turkiya, e leydi Turki. Ko saare mawnde, saare andande, neɓunde. Dawla Usmaniya on fayda ko ɗon wonno capital maɓɓe on. Sinama Nazil, Nazil, masalan, Nazil Konakiri. So tawi goɗɗo ko nokku go o jibina. Wonto o immoyno o ari, o hoɗi ɗo joni, o dakike ɗo, o woni ɗo joni. Ɓeyne ko Nazil. Yani o, ko iɗo nokku ari hoɗi ɗon. Oɗo mo nde deftere nde oɗo wallifi, wiyetende Al Wajiz fi Aqidati Salafi Salih. Mi darike e mayre, mana daragol mayre, mi yiinde, mi janginde, mi andi ko woni nder ton. Fa alfaytuhu, mi tawi nde deftere kitaban, ko deftere nafi'an mufidan. Ko nafoore moƴƴi, jogiri nafoore. Arrafa fihi bi madhhabi ahli sunnati wal jama'a fi tawhid. O andini, kanko wallifi ɗon, o andini laawol ahlu sunna wal jama'a telen ka wotinɗingol Allah. Ko honɗum woni laawol ɓeeɗo yimɓe wiyeteɓe ahlu sunna wal jama'a? Telen ka tawhid. Honɗum woni laawol maɓɓe ngol? O ɓangini ɗum, o andini ɗum. Wal imani billah, e ka gomɗingol Allah, o andini ɗum kadi. Wal malaikati, wa malaikati, e malaikaɓe Allah ɓen, wa kutubihi, wa rusuli, wal yawmil akhiri, wal qadari, khairihi wa sharrihi. Ɗum ɗo fof o ɓangini e laawol ɓeeɗo nde fedde ɗo wiyetende ahlu sunna wal jama'a. Wa madhhabihim fi ghayri dhalika min masaili usuli din. O ɓangini kadi laawol maɓɓe ngol ko wona ɗiɗo lintaɗi ɗo, ɗe tugale limanu ɗo jeego, gomɗingol Allah, e malaikaɓe Allah, e defte Allah, e nulaɓe Allah, e ñalorma sakkitiɗo on, e koddoriye on, moƴƴere muɗum e wororde muɗum. O ɓangini ɗum haa o gayni. Mas'alaaji goɗɗi goo no woodi kadi, ɗin ko e lasiliiji diina jeyaa, ɗin kadi o ɓangini ɗi. Fa jazahu Allahu khayran ala hadha al juhdi al mubaraki. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere e nde wakkilaare barkinaande ɗo. Wa as'alu Allaha ta'ala, miɗo toro Allah toowɗon, an yanfa'a bihi, nde o nafirta nde deftere ɗo. Wa an yaj'alahu fi mizani hasanatihi, nde o waɗata nde deftere ɗo njoddi mum ndi ka peesirɗe wallifiiɗo on moƴƴe, hara ko ɗon nde peesoyi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi qalam Docteur Muhammad ibn Abdirrahman Al-Khumais, Ustaz Qismi Al-Aqidati wal Madahib Al-Mu'asirati bi Jami'ati Al-Imam Muhammad bin Saud, Rajab 1416. Karamokooɓe ɓen ko yewtunoo fii deftere nden kon, ko addaa ɗoo ko, ko ɗoo hadi. Jooni non wallifiiɗo on kadi no jogii ndaɗɗande. No anndi kala wallifotooɗo deftere, no anndiraa non, o ndaɗɗanay ɗum ka fuɗɗoode. Ko heewi kon o wowlay ko fii honɗum o wallifanii deftere nden. No heewi o wowlay satteendeeji ko o heɓi e nder wallifagol ngol. Si tawii no woodi konguɗi o gollitiri toon, tawata ɗi faamataako si naa o faami yimɓe ɓen. Sappalle ɗum kadi o ɓanginay toon. E ko ɗum waɗi himo ndaɗde ɗo, o wi'i, ɓay o janngi khutba, "Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi." Haa ka khutbatul haaja on gasoyi, o janngi aayeeje ɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jannga, o ɗo ko wiyetee ko khutbatul haaja. "Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no heewno ka udditiri maaku makko on o khutba ɗo, haa o anndiraani ɓe khutbatul haaja. Nelaaɗo ko non gerdayno, sahaabaaɓe makko ɓen kadi ko non gerdayno. Si tawii ko yewtugol yimɓe, ko ɗum ɗo fuɗɗortee. O wi, "Amma ba'du," si ɗum ɗo feƴƴi, ɓay khutba on en janngiino mo, en firino mo ɓaawo ga. Si tawii ɗum ɗo feƴƴi, fa inna asdaqal hadiisi, tabitii wonde ko ɓuri goongude e yewtere nden fow, kala ko yewtaa kon, ko ɓuri wonde goonga, kalaamullaahi, ko daalol Allah ngol, ko haala Allah kan. Wa man asdaqu min Allahi qiila. Wa man asdaqu min Allahi hadiisa. Alaa goonguɗo, waawɗo wowlude goonga hewtii Allah. Haala kan fof, ko yewtere nden fof, ko ɓuri wonde goonga, ko yewtere Allah nden, ko haala Allah kan. Wa khayral hadi, ko ɓuri moƴƴude e peewal ngal fof, hadiyu Muhammadin, ko peewal Muhammadu ngal. Peewal ko Nelaaɗo feewunoo e mum ko, bi maanaa rewrugol Allah, ɗaɓɓugol aljanna, dogugol yiite, ɗaɓɓugol welayee Allah. Ka Nelaaɗo rewnoo ɗon, o feewiri ɗum ɗon, o ɗaɓɓiri ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri feewude. Wa sharral umuuri, ko ɓuri bonde e piiji ɗin fuu, muhdasaatuhaa, ko sincaaɗi, bakaa ka diina rewira Allah, tawi ɗe alaano fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, alaa fewndo sahaabaaɓe makko. Wonaa piiji sincaaɗi ka aduna gaa de, ko ko fawi ka diina. Wa kulla muhdasatin bid'atin, wa kulla muhdasatin bid'atun. Kala ko heyɗintinna, haray woni ko sincaa ko bid'a ka diina. وكل بدعة ضلالة. Kala ko wi'a ko bid'a, ko sinca ɗum baka ka diina rewira Allah, ɗum woni ko majjinta, ko majjere. وكل ضلالة في النار. Kala majjere ko fokkintinni joom muɗum ko ka yiite. Majjere nden fof ko ka yiite. Si wona Allah heɓɓiti majjuɗo on, o acciti majjere nden, o jokki laawol peewal ngol. O wi, "أيها الأخ المسلم العزيز." Hey ko an yo siɗɗo, julɗo, tedduɗo. Hey ko an. هذه كلمات مختصرة وميسرة. Ɗiɗo ko konnguɗi raɓɓinɗinnaaɗi, newiiɗi. في بيان, fii ɓanngingol, عقيدة السلف الصالح, finde attinooɓe moƴƴuɓe ɓen, أهل السنة والجماعة, yimɓe sunna, yimɓe jama. Konnguɗi ɗi weli fii ha, hiɗi raɓɓinɗina kadi ɗi ñogga, yanñaaka haa tawa on tigi jiɓoyto ko honɗum wona e wowleede. O wi, an musiɗɗo, julɗo, tedduɗo, ɗiɗo konnguɗi, maana mi addiri ɗiɗo, mi raɓɓinɗiniɗi ko fii ɓanngingol, laɓɓina, feññina finde attinooɓe moƴƴuɓe ɓen. قد حمل على جمعه وكتابته ما تعيشه الأمة الإسلامية اليوم. Rondike, naɓi fii mooɓugol nde deftere, maa ɗi konnguɗi, winnda ɗi ko mofte lislaamu ɗen wuuri kon hannde. Bi maana, no julɓe ɓen wa'i non hannde, ko ɗum defimmi, ani rondike ɗum ko defimmi, mooɓugol ko ko mi winndi ɗo, mooɓindira ɗum ɗo, ko ndaarugol situation no julɓe wuuriri non hannde. Honno ɓe wuuriri? من تفرق, e sertugol, واختلاف, e luutondiral, يتمثلان, ɗin ɗon ɗiɗi hiɗi e weeɓitoo, hiɗi anndoo, hiɗi yaltita, في الفرق المعاصرة, e ɗi feddeeji wuuruɗi fewndo ɗo. والجماعات الموجودة في الساحة, e jamaaji wooduɗi fewndo ɗo ka terrain, saaha ko terrain. Yani ko honno anndirten mofte ɗen no serti, mofte ɗen no luutondiri? Honto ɗum yaltitata? Honto ɗum représentatif muɗum ko honto woni? Ko e ɗi feddeeji wuuruɗi fewndo ɗo. E jamaaji wonɗi ka terrain, ɗin ko huunde ko anndaande, hay sa wowlaani, fof no anndi. Ɓeeɗo ko jamaa kaari en, ɓeeɗo kadi ko jamaa kaari en, ɓeeɗo ko fedde kaari en, ɓee ko fedde kaari en, ɓee ko fedde kaari en, ɓee ko fedde kaari en. Hannde, terrain on no heewi tew, terrain lislaamu on, terrain da'awa on, no heewi tew feddeeji ɗi tawata hiɗi luutondiri fayda ɓorde ka binndere haa ka calɗi. Kullum fedde kala e ɗi feddeeji ɗo, jamaa kala e ɗi jamaaji ɗo, yad'u no noddude ila aqidatihi e finde mum nden, wa manhajihi e laawol mum ngol. Mo ɓe no ina are ga, ko menen woni e soobe, ko menen jokki Alqur'aana e Sunna. Wa yuzakki jama'atahu, mo ɓe no laɓɓina jamaa mum on, menen do ɓe ɓe men wondi, menen karamo ko amen, menen, ɓen ɓuri ɓen ala. Ɓen ko ɓe waawi waɗde ko goɗɗo waawata waɗde ɗum. Mo ɓe yuzakki no laɓɓina jamaa mum on. Hatta ikhtalata al amru ala al muslimin. Haa fiyaake on jillondiri e hoore julɓe ɓen. Tawi jooni, si a jannga haa muutiɗaa, a anndita binde e calɗi. Ko waɗi mo heɗiɗaa o, a inna, "Ko ɓee ɗo jokki soobe." Yaw, yaha heɗoɗaa goɗɗo goo kadi, on wala contraire ko ɗa wowlunoo kon. Jiɓoɗaa kadi, "Ɓee ɗo kadi non." Goɗɗo kadi wala, "Ɓee ɗo kadi non." Ay, ikhtalata, jillondiri. E hoore julɓe bus, hannde piiji ɗin jiiɓondiranii ɓe. Wa asbahu, ɓe wonti, ɓe weeti fi hayratin min amrihim, Hiɓe weemi e fiyaake maɓɓe, hiɓe weemi, hiɓe jiɓi ha ko anndude ko honɗum ɓe jokkata. Ɓe a colum accita kun ɓaawo futuro. Annda ko honto yarata. Man yattabi'una, ko hombo ɓe jokkata? Wa biman yaqtaduna, ko hombo ɓe ñentinta? Si tawi ardiɓe ɗuuɗi, tawi le kaɓe fewto na sengo woto, ko ɓe woni e mum kon, ko ɓe woni nodde kon wona gotum, ardete ɓen jiɓoto. Mo ɓe ni arga, arga, yeƴƴitoɗa jokka, fokkita jokko mutum, goɗɗo inama, "On ɗon o anda fus, on o jokka soɓe, o naadina keldu ka o jokki, ar ko menen ga jokki soɓe o." O fokkita ɗon tun kadi goɗɗo wippita mo. Andi o woni wemuɗo. Ko hombo o ñentinta, ko hombo o jokkata. Ɓay e sunna Allah on, be he wooda jokketeɓe, wooda jokkitoɓe. Wooda ñentinteɓe e ñentinoɓe. Ɗum hatman fof wawata wonde niveau goto ka gandal, niveau goto ka faamu, niveau goto ka kulol Allah. Jon noon, ñembowo ma pike, ñembowo weemi. O wi, ko ɗum situation on ko ni, ko ɗum ɗo fewndi. Ko fof no andi ɗum kadi, fof no jaɓi ɗum. O wi kono walakin, kono noon, walillahi alhamdu wal minnatu, yettore wodani Allah, yettore nden e dokkal ngal ko Allah wodani. Alhamdulillah, lam yu'damil khayru fi hadhihi al ummati wa lan yu'dama. Moƴƴere wasaka e ɗe mofte ɗo wasatake kadi. Yu'dam, adama, aw adima, ko wongol ala. Wonata hara moƴƴere ala e ɗe mofte. Wonali, mofte ɗen wonali e ɓawa moƴƴere, wonata kadi e ɓawa moƴƴere. Idh tawde, la tazalu ta'ifatun minha, serata jama go, fedde go e nder ɗe mofte nelaɗo, ɗe serata mutamassikatan bil huda wal haqqi. No jogiti peewal ngal, no jogiti goonga, goonga on, ila qiyami saati, haa ka daragol darngal. Joni ko yettude Allah. Hi probléme ji ɗuuɗi, jamaji ɗuuɗi, feddeji ɗuuɗi, majjuɓe ɗuuɗi, majjinoɓe ɗuuɗi. Ɗum ɗo no hulɓini, no maapini, no aanini. Kono, alhamdulillahi, no toon fedde goo, nden ɗon fedde ko fedde feewunde, ko nde noddata ko faade e peewal, ko nde noddata ko faade e goonga, nden ɗon seerata hinde woodi. Wonata ñande goo taande alaa few, haa ñande ngal dari. Kama akhbara bidhalika as-sadiqul masduqu, wano humpitiri ɗum non goonguɗo goonginteeɗo on, ɗum ko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haythu qala, nokku ka o wiwno, o wi, "La tazalu ta'ifatun min ummati," seerata dental, jama, fedde, e ɗe mofte an, zahirina, hiɓe feeñi alal haqqi, e hoore goonga, ɓe feeñidi e goonga. La yadurruhum, lorrataɓe, man khadalahum, on sortiɗo e maɓɓe, on sanjuɗo ɓe, on sonjuɗo ɓe, on pottitiɗo ɓe, on accituɗo ɓe e hoore maɓɓe. Hatta ya'tiya amrullahi, haa yamirore Allah nden ara. Wa hum kadhalika, tawa kamɓe ko non ɓe woni, ko e hoore ɗum ɗon ɓe woni. Allah waɗo en e ɓen. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, o maaki kadi fayin kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Mathalu ummati mathalul matari." O wi misal yeru ɗe mofte an ɗo no wa'i wa misal ɗe mofte an no wa'a misal toɓo ndiyan saaƴo jam. La yudra awwaluhu khayrun am akhiruhu. Andatako ko ndiyan attiɗan ɗan ɓuri moƴƴude ka ko sakkitiɗan ɗan. Mana joni ndiyan fuɗinojan ɗan, si ndiyan ari joni bus, gasana ɗan fof fuɗinta. Fuɗinay ɗan ɗan, nafay ɗan ɗan, ko attiɗan ɗan ka ko sakkitiɗan. Attiɗan arde ɗan, ka ko sakkitiɗan arde ɗan. Kono fof, yani, almuhimmu moƴƴere no e muɗum, nafa no e muɗum. Ɗe mofte makko ɗo kadi o wi ko non ɗe wayi. Wano woniri pellet ɗe mofte Nelaaɗo. Arande majje on moƴƴere no e muɗum. Ha, no heewi. Sullatu min al awwalina wa qalilu min al akhirin. Kono ko noon kadi ka sakkitoode, ka sakkitoode kadi haray moƴƴere no toon. Mulata, yewata, kono noon ɗuytoto, yaha, fayre nge lutta ka cemmbungal, lutta gokkital ni. Kono haray moƴƴere nden no heddi. Wa min huna, ko ɗo wajaba alayna, waɗɗike e hoore meɗen, at-ta'arrufu, anndinagol, anndugol, humpitagol, ala hadhihi at-ta'ifati al-mubarakati, e nde fedde barkinaande ɗo. Ɓaawo Nelaaɗo sappanike en wonde fedde goo, nden ɗon luttay jogitagol peewal, jogitoo goonga. Huunde ko waawi ittude ɓe ɗum alaa, haa tuma darngal ngal darii. Jooni non, etoɗen tefen annden ko homɓe woni ɓen. Homɓe, honde woni nden fedde? Allati nden taltazimul islaama, hinde waɗɗintinni lislaam, hinde jogitii lislaam alhaqqa goongaajo on. Alladi on lislaamu jaa bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah on addiino on lislaamu ɗon, wa tabbaqahu, gollitiri mo, pratiki mo, tabbaqa ko pratikugol, huutori mo, golliri mo, jiilu sahabati, yirde sahaba ɓen, wa tabi'ina, e heeduɓe ɗon ɓen, wa atba'ihim, e jokkutuɓe ɓen ɗon kadi, bi ihsaan no moƴƴiri. Ja'alana Allahu minhum, yo Allah waɗ en e ɓen. Wa hadhihi al-jama'atu, o jamaa ɗo, hiya al-firqatu an-najiyatu, ko on ɗon jamaa woni fedde daɗoore nden. Wa ta'ifatu al-mansuratu, ko nden on jamaa ɗon kadi woni fedde wallaande nden, fedde foolaynde nden. Wa tusafu hadhihi al-firqatu, nde fedde ɗo hinde sifore, nde wi'e bi ahli sunnati wal jamaa, hinde wi'ire ni ahli sunna wal jamaa. Hinde wi'e honno kadi? Ahlil hadith, hinde wi'e yimɓe hadith ɓen. Hinde wi'e honno kadi? Wa ahlil athar wal ittiba, hinde wi'e yimɓe batteeji, yimɓe jokkutugol. Hani yimɓe ñentinooɓe, wonaa sincooɓe, ko jokkitooɓe batteeji ɗin, rewooɓe ka rewanoo ɗon, naa sincooɓe, ko rewooɓe ka ballal ngal, jokkitooɓe, hiɓe wi'e non, ɓe inni ahlu sunna wal jamaa, ɓe inni ahlul hadith, ɓe inni ahlul athar wal ittiba. Allah waɗ en e ɓen. Kono ɗum naa haala kan tun, ko homɓe non woni ɓen? Wa hum, woni ɓen, man kanu, ko ɓen wonɓe, ala ma kana alayhi nabiyyu, ko Nelaaɗo Allah on wonno e muɗum, wa ashabuhu, e wondiɓɓe makko ɓen ka diina. Naa ko ɓe wonno e mum ndewigol ɓornateeri ma cuuɗi ma mbaɗɗateeri ma gese ma wurooji. Ko ko ɓe wonno e mum kon ka dewal Allah. Kala arɗo wonti wano ɓe wonirno non, rewiri Allah no ɓe rewirayno Allah non, gomɗini ko ɓe gomɗinno kon, hooli ko ɓe hoolino kon, jogii jikkuuji ko ɓe joginoo kon, moƴƴini huuwondiral hakkunde mum e yimɓe no ɓe waɗirno non kamɓe kadi, haray ko oo ɗoo woni e nde fedde wi'aande ɗoo. Hay si ɓe ɗuuɗaa, aray saa'i goo hara ɓe ɗuuɗaa, aray saa'i goo hara ɓe ɗuuɗi. Allah waɗu en e ɓen. Wa min hadha al muntalaq, ko e nde werlitande ɗo, to ɓe wiyata werlitagol, enen wiyen fokkutugol e ngol laawol ɗo, o départ ɗo, nde e ƴettande ɗo, ko ɗo asra'tu, mi hittini, mi yawni, fi talkhisi hadha al wajiz, fi raɓɓinnugo suutugol nde deftere al wajiz ɗo, wajiz ko ko raɓɓiɗi, talkhis kadi ko suutugol, mi suuti ɗum min kitaabi e deftere an nde mi wallifi wi'eteende Al Muyassaru fi Aqidati Salafi Salih, e Muyassaru newnaande, newiinde, hoynde, welnde fi Aqidati Salafi Salih, fi aqida attinooɓe moƴƴuɓe. O wallifi deftere goo, o wi'i nde deftere ɗo ni. Kono mo heɓɓitori ga, o inni yo Allah newnan timmingol nde e imprimugol nde, nano gasre timmaali taw. O inni fa innahu yaqa'u fi mujalladin kabir, won kay nde njanɗi, volume on, volume mayre on no njanɗi. Jooni noon o suuti nde ɗo e nder nden ton. O wi alladhi, nden deftere nde tawata nde ɗo Al Muyassar fi Aqidati Salafi Salih, istaqaytuhu, ko mi yarni nde, istaga ko mi suuti nde, mi saɗoy, saɗoy ko yarnugol. Istaga ko ko ƴoogugol, maana mi ƴoogi nde min kutubi a'immati salafi al mashhudi lahum bil adalati wal ilmi. Ko mi ƴoogi nde ko e defte almaamiiɓe attiiɓe ɓen, seedanaaɓe nunɗal e ganndal. Ka defte maɓɓe, ko toon mi ƴettiri ni, mi yaha mi ƴetta ɗo, mi ƴetta ɗo, mi ƴetta ɗo, mi mooɓindira. Wattiba'i sunnati, e jokkugol sunna on, wal imamati fiha, e wonugol ardiiɓe e on sunna ɗon, wongol hooreeɓe almaamiiɓe on sunna. Yani ko e defte almaamiiɓe attiiɓe, ɓe tawata no seedana wonde ko ɓe nunɗuɓe, ko ɓe joomiraaɓe ganndal, ko ɓe jokkuɓe sunna, ko ɓe almaamiiɓe kadi ka sunna, hooreeɓe. Allati ɗen, aw nde, maa ɗum nden ɗon, istaqawha, kamɓe kadi ko ɓe ƴoogoyi ɗum, min hadiyi nabi sallallahu alaihi wa sallam, ko e peewal Nelaaɗo ngal, ko ɗon woni ɓunndu njanndu ndu. Kabiran an kabirin, mawɗo e mawɗo, oo ɗo itta e mawɓe, e mawɗo mum on karamoko mum, on ɗon itta e karamoko mum, on kadi itta e karamoko mum, ko non ɗum ƴoogira. Nelaaɗo ƴoogi e juuɗe Jibril. Jibril honto itti? Ko e Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba Nelaaɗo ƴoogi e Jibril, sahabaɓe ƴoogi e juuɗe Nelaaɗo. Tabiina ƴoogi e juuɗe sahabaɓe. Tabi tabiina ƴoogi e juuɗe tabiina, ko wona non non ardi haa hewti, haa hewti e meɗen. Kabiran an kabirin. O wi, "Wa harastu, miɗo rerɗi non, mi rerɗi, mi yiɗi, mi faala an yakuna hadha alwajizu, nde deftere ɗo nde wonata, bi ibaratin, hara ko e konnguɗi, mujazatin, raɓɓinɗinaaɗi, wa uslubin, e noone e façon, wadihin, feeñuɗo, muyassarin, newiiɗo, ma al iltizami, wondude e waɗɗintinnagol, jogitagol, bil alfadi shar'iyyati, konnguɗi shariyankooji ɗin. Hein? Bil alfadi, e konnguɗi, ash-shar'iyyati, shariyankooji, al ma'thurati, eggaaɗi, e ittaaɗi an a'immati as-salafi, e almaamiiɓe ardiiɓe moƴƴuɓe ɓen. Qadra al imkan, fodde taaga. Bi maana, konnguɗi no ɓen ɗon wowlirnoo non. O waɗi iltizamu, hara ko yo addu konngol maɓɓe ngol tigi. Woni jooni, qala Imam Malik, ruwi an Imam Malik annahu qala. Na yo soggan hoore makko haala, o adda insha, o wowla no faalirano. Ko konngol ngol Almaami Malik wowlunoo ngol tigi, tigi, tigi. Ko ngol o addata. So inni, qala Sufyan ibn Uyayna, qala Abu Hanifa, qala Abu Bakr Siddiq, qala Omar, qala Ali, qala fulan o fulan, hara ko konnguɗi maɓɓe ɗin tigi tigi, waɗi iltizamu, hara ko ɗin o addi. Ko woni kanko so waɗoyi ta'liq e hoore majji, hara ko konnguɗi ɗi juuta ha, hara kadi ko façon welɗo faamude. O wi ko honɗum waɗani ɗum, na wonde mo wawata arabu lugguɗo on. Honɗum waɗani ɗum? Taw o wi ɗo qadral imkan, fodde taaga no newri o. Ko waɗi ɗum, o wi liyastafida minhu kullu qari'in, ko fii yo naftor ɗum ɗo janngoowo, janngoowo. Jogiiɓe niveau towɓe, hakkundeeɓe, leyɓe fof taw naftorete. O wi kono wa khususan, tentinino no hertori non, annashi'ina, wonɓe ƴawde ɓen, wonɓe fuɗɗaade ngurdam ɓen, pay koy koy. Min abna'i sahwati l-islamiyyati l-mubarakati, ɓiɓɓe nde finande lislamiyankoore barkinaande. Wa yakunu, nde deftere ɗo wona, awnan, ballal, walloore, li tahsili, fii heɓugol, mujmali aqidati salafi salih, ko globalement ko mooɓondiri kon e finde attiiɓe moƴƴuɓe ɓen. Li shaabbil mustaqimi, wonande suka feewuɗo, almuhtadi, mustaqim focciiɗo, almuhtadi feewuɗo, won hadisan, kono hara o neeɓaali tawa o townaali duuɓi. Ɗum ɗo wonamo bi suratin, tawa ko mbaadi, shamilatin, moftundi, wa muyassaratin, hara ko newiindi kadi. Li anna ilma al aqidati, sabu ganndal finde aqida, ashbahu, no nanndi, ɓuri nanndude, bi silsilatin, e jolokowol, marbutatin, humindiraangol, ba'duha bi ba'din, yoga e yoga. No a jolokowol ni jolkindiraango. Jolokowol no juuta, kono kum be, kuma no humi e kuma, kun ɗa kan no humi e kuma, kun ɗa kan no humi e kuma. Fa idha lam yafham al muslimu, si tawi julɗo on faamaali, al aqidata, mujmalan. Si o faamaali finde nden tawa ko ka mooɓondiri ɗon, la yastati, o waawata isti'aba ajza'iha, isti'aba ajza'iha, anndoygol, moftugol, mooɓindirgol pecce pecce mum, wa tafasiliha, e fense fense muɗum. Mana si a anndaali jumla on, anta tafsil on. Mana jumla on, anndugol taho on arkanul al iman. Annda tugal ɗen taho. Mana annda bindeeje ɗen, daƴƴe ɗen. So on ti waawat anndugol daƴƴe ɗen, calɗin waawata anndoyde ɗi. Sa waawa limde bindeeje ɗen, ina, ɗe leɗɗe ɗo ko ɗe jelu, ndaaru bindeeje ɗen. Ko bindeeje hasaba kaari. Sa anndaali limore bindeeje ɗen, ko inama ɗon calɗi ɗin ɗo ko ɗi jelu. Ma haa kon ko jelu. A waawata anndude. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. O wi, jooni noon o mooɓani en ɗo bindeeje ɗen. Woni mujmal on. O wi, oɗo suka julɗo, keso ka taho ka gandal, ka fuɗɗagol ɗaɓɓugol gandal, ko e fuɗɗaade o ɗaɓɓugol gandal woni. O wi ɗum ɗo jonnay mo image général, tawa kadi ko newiiɗo fii gandal ko wiyetee aqida, mo yimɓe moƴƴuɓe attinoɓe wonno e mum. Jooni noon ɓay ko jolokowol, so o anndi mujmal on, o yaha noon kadi ɓeyda yeeso yaññude seeɗa. Si ɗon waɗa yaaji seeɗa kadi o feƴƴa, o yañña yeeso ɗo, ko noon on tigi yaarata. Aqida on, naa noon aqida tun, fannuuji ɗin fof ko noon. Ko yaa fuɗɗor taw ley, ƴawa noon, yaara seeɗa seeɗa. Kono so a fuɗɗori ka yaaji ton, a faamoyta e huunde. O wi, "Walam udif," mi ɓeydaali shay'an hay fus, min indi, immorde am min. "Illa ma wajadtu," sina hara ko mi heɓi, "anna min al wajibi," wonde hara eno waɗɗi, sina ko mi tawoy no waɗɗi, "bayanahu," ɓangingol ɗum, "wa tawdihahu," e fense fensennagol ɗum ɗon. "Wa unawwihu," o wi miɗo nawwaha ko miɗo manta ma miɗo feññina fayin, miɗo déclara bi anni wonde min qad wada'tu, mi wallinoyi, mi lelnoyi fi akhiri hadha alkitabi, ka lannorde deftere ɗo, mi wallinoyi toon, mi waɗoyi toon qa'imatan ko ardondiri. Qa'ima ko, kono ɗum wiyetee Pulaar. Ko piiji winndaaɗi ardondira, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi. Ha? Waɗa gori gori no wertindira lil masadiri wonande e ɓulli ɗin, mana defte ka mi ƴetti ɗon. Allati ɗen i'tamattu alayha, ɗe mi tuugini e mum, mi soɓɓindi e muɗum, fi i'dadi hadha al wajiz, fi préparugol nde defte wiyetende wajiz. Ka lannode deftere, mo windi toon defte kala ka o ƴettoyi. Kala ma'luma mo ƴettoyi e deftere, o winday, awa dey, mi naftoro nde deftere kaariire, nde kaarijo windi. Ko ɗum wiyete al amana al ilmiya. Ko wiyete hoolaare gandal, ko si tawi a ƴetti goɗɗum e juuɗe defte, e deftere goɗɗo, wowla wonde ɗum ɗo dey wona an, wona miijo ma ni, wona konnguɗi ma ni, ɗum ko e deftere kaarire itta. Ko heewi kon non e wallifotoɓe ɓen. Ɓe ƴettay konnguɗi goo e deftere, konnguɗi labaaɗi. Ni, woɓɓe goo no waawi wowlude, no jogii ideeji labaaɗi. Ɓe ƴetta on idée ɗon, ma nden yewtere ɗon, ɓe adda toon, ɓe takka ɗon. Ɓe faamina kamɓe wowli. Ayni, hiye, no, o ko lugawi, hada lugawi, hada yarif. Hein? Hada mumtaz. Tawa noon ko nokku o ƴetti hara o waɗaali ihaala. O haani waɗa ihaala. O wi ko noon o gerdi, o addu defte ɗen fof, ɗe o tuugini e mum ɗen, mo addi ɗe yeeso. O wi wa khitaman, ka timmoode, ka hombugol, ahmadullah subhanahu wa ashkuruhu ala tawfiqihi li itmami hadha alwajizi. Miɗo yetta Allah, manta Allah, sena e woodani Allah, miɗo jarna mo e hawrindinnugol mo ko hawrindinnimi kon timmingol nde deftere wiyetende Alwajiz. Wa arjuhu, miɗo jorti ka makko kanko kadi, miɗo toro mo, tabaraka wa ta'ala, o barkini, o toowi, an yushima hadha albahthu almutawadi'u, nde tawnete, nde tawnata oɗo, nde ɗaɓɓitande ɗo yankininde, nde kayre kadi nde watta geɓal fi islahi ma fasada min aqaidil muslimina, ka moƴƴintinnugol ko boni kon e piɓle julɓe ɓen. Nde deftere ɗo, nde tawe kayre kadi, nde waɗa geɓal, nde waɗa golle fii moƴƴintinnugol ɗe piɓle julɓe bonuɗe. Ani ko moƴƴintinta finde bonde hakkunde yimɓe ɓen, ko ɓe fiɓi kon, ko ko winnda e ko wowla. Ko defte winndaɗe ɗen e waajotooɓe ɓen, inna he ɗum ɗo moƴƴa, kori accee ɗum, na ɗum ɗo fiɓete, ko ɗum ɗo fiɓete, ɗum ɗo sella, ko ɗum ɗo selli. Jon isham, ashama, ko participation, ko kañum kadi wattugol ceeru mum on e huunde. Ɓee ɗo fof waɗi inna min kadi hino geɓal an ngal. Yani nde deftere ɗo kadi heɓa geɓal, maana heɓa geɓal moƴƴintinnugol piɓle julɓe, ɓe Allah jarribori piɓle muɗum boni. Pellet nde ɗo, nde waɗi. Ko tori Allah ɗo kon Allah waɗi ɗum. No woodi bus e jama kon. Ay, ɓe janngi nde, ɓe inni, "Aha. Jaka, hari ko min jokki kon jaka hari faljirano e muɗum." Ɓe jaɓi. Idan, yo Allah jaɓan mo, Allah jaɓan enen kadi. Allah yo enen kadi, ko winndeten kon e ko wowleten kon, yo Allah waɗ ɗum ɗon sabu ko bonunoo e finndeeji julɓe goo moƴƴita. Amin. Wa an yaj'alahu, nde watta nde deftere, nafi'an, ko nafoore, lahum, wonande julɓe ɓen fof.